Idan ko non Allah semmbiniri da'wa on. Jooni non nde toɓɓere ɗo woni étape maɓɓe nayaɓo on ma jowaɓo on. Ta'dhibu Qurayshin lissahabati alladhina aslamu. Lettugol Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓee ɗo sahaabaaɓe silmunooɓe. Taghrid, 40ɓo on, Ceerno on maaki, "Lam tuflih Qurayshun fi munaqashatiha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Quraysh waawaano, Quraysh waawaari gañaade. Fala, ko ɗum wiyetee victoire. Quraysh waawaano gañaade fi munaqashatiha, ka débat, ka pooɗondirgol maɓɓe e haala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe waawaano ɗum few. Kala ka tawi ko haala gollata, ɗon ɓe waawaano. O wi'i, "Fa fakkarat fi uslubin akhara wa huwa." On tuman Quraysh miijiti. Fa fakkarat ay Qurayshun. Quraysh ɓe miijiti. Fi uslubin, e laawol. Akhara goo, ko ɓe haɓira diina kan. Uslub ko ɗum wiyetee méthode. Méthode. Ɓe miijiti méthode goo, jam'u mum on ko asalib wiyetee. Ɓe miijiti méthode goo kadi, wa huwa on méthode, walla ngol laawol ɗon, ta'dhibu man aslama, ko hendagol kala silmuɗo regila mum. Ta'dhibu, lettugol, man aslama, kala silmuɗo, kala julɗuɗo jooni, ko yo nange o lette o piye. Fa kanat fitnatan shadidatan ala sahabati. Ɗum ɗo non wonno lorra moolanaaka e dow ɓee ɗo sahaabaaɓe. Piyeede. Moko ba nange ɓorte, walline ka njaareendi, ruke e njaareendi ɓaawo fana, plein Sahara, ka naange wulata 40 degré. Ruke barmine, hibbe kadi ndiyam wulɗam. Calle kadi yahe ceene kadi ka ñaamata balɗe tati. Goɗɗum ƴetta tuntere, haɓɓa ka hoore. Accira non on tigi. Donc, ɓe naati e warrugol nin ɓee ɗo sahaabaaɓe. Ko ɗum waɗi, karamokoojo meɗen mawɗo, karamokooɓe ɓen ka Islam, himo maaki wonde ɓee ɗo sahaabaaɓe, "Lahum alayna duyunun." Sahaabaaɓe ɓen hiɓe, ɓe ñawli en, ñamaande maɓɓe hino e daande ɓen. Ibnu Izzil Hanafi, ɓe maaki wonde sahaabaaɓe ɓen no ñawli en, ɓe ñawli en awa. Hiɗen ñawli ɓe sahaabaaɓe ko tiiɗi. Tawde Islam mo wonɗen konsomude on hannde ko Islam on ɗum. Ɓuuɓuɗo job. Hein? Islam ɓuttuɗo. Ko homɓe tiinino yiite ngen? Ko sahaabaaɓe ɓen. On anndi kala huunde yeɗɗunde ka fuɗɗoode mayre, tawaaɓe ɗon ɓen, ɓen ɓe naɓay ko satti. Jooni non ko ɓe sahaabaaɓe naɓi nden tampere e nde satteende. Ko honno waawɗen arde hannde dulliranen ɓen, hoynen ɓen, sapporen ɓen kolli heeferɗingol? Ta Allah newnan en jaɓangol Shi'a. Allah ta ɓe marsi marchandise maɓɓe on. Ko bone moolanaaɗo. Hoynugol sahaabaaɓe ɓen dullana ɓe. Ko ɗum waɗi ustugol sahaabaaɓe ɓen e hoynugol ɓe ko ustugol Nelaaɗo e hoynugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu on ɗum, si tawi Allah ne'i Nelaaɗo on, needi ndin moƴƴi, Nelaaɗo ne'i sahaaba en, needi ndin boni, haray Nelaaɗo heɓi échec. Haray hannde kadi Nelaaɗo échoui ka needi, ka tarbiya. E jooni non ko hombo haani hawrude e needi moƴƴiri haa hewti mo annabaajo mo Nelaaɗo ne'i? Man yantakisu fi sahabati al-kiram radiyallahu anhum, innama yantakisu fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kala naatuɗo no yuwa ɓe, no usta ɓe sahaabaaɓe, ko Nelaaɗo woni ustude. Bal ko needi Nelaaɗo ndin o holli no ellini. Sabu ko Nelaaɗo ne'i ɓe. Rijalun rabbahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama rabbahu Allahu. Ne ko worɓe ɓe Nelaaɗo ne'iri wano Allah ne'iri ɓe non kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E yiɗugol ɓe ko e iman on jeyaa, añugol ɓe ko e naafiqaaku ngun jeyaa. Teddingol ɓee ɗoo sahaabaaɓe ko e diina kan jeyaa, hoynugol ɓe ko e tanaa diina kan jeyaa. Jooni non, ɓe wi'i, "Ashaddu man udhiba min as-sahabati ala al-itlaqi huwa Khabbabu bun al-Arat." Sahaabaaɓe ɓen fof, ashaddu ko ɓuri tiiɗude man udhiba, lettaaɗo, Min as-sahabati, ka sahabaɓe, alal itlaq, e dow konngol ɓurangol firliseede, konngol ɓurangol andeede, konngol ɓurangol filleede, huwa Khabbabu. Ko oɗo sahabajo wiyeteɗo? Na? Hamallahu Rasul. Awa jange ƴiye ɗen ɗon firen. Min on ɗo mi yaari. Hamallahu Rasulahu. Tagrid, tagrid 41 ka. Hamallahu Rasulahu, Allahu on hiwiri. Hama ko kalima min al himaya. Himaya ko renede, protection. Allahu protégiri, Allahu reniri nelaɗo makko on bi ammihi Abi Talibin. Allahu ko renirno, dandirno nelaɗo hawrugol e sifa. Ko Abu Bakr en hawruno e mum, bay Sayyidina Abu Bakr piyano. Bilal piyano letta. Bilal piyano letta. Ko Allah dandirno nelaɗo hewtede, goɗɗo fawari ɓe jungo. Ko Allah dandirnoɓe ko bappa maɓɓe Abu Talib. Abu Talib heeduno hakkunde Quraysh e maɓɓe. Abu Talib ko wawnoɗo médiation molanaɗo. O wiyano Quraysh, "Da'uhu, sa'atafaham ma'ahu, illa fi amrihi aw ala amrihi." O wiya, "Hey terte, min e o ɓiɗɗo koto an ɗo min famondiray. Imma min famondira e fi no haaju makko moƴƴira, ma min famondirira fi no haaju makko yanira." Mana andi ɗo, o yetike ɓe wonde habbe mi négociay. Si laaɓa no yilan en wawata few, en tertoto. Kono noon, en tant que miɗo ɗo, wota goɗɗo men mum. Tawi, Banu Hashim, gorol Banu Hashim ngol, e nder kamɓe Qurayshiyankoɓe ɓen, ko kamɓe ɓuri jogaade ko wiyete kon hamiya, jingal ngol aade mum. Ɗum ɗo no jeeya ko Allah daɗɗirani nelaaɗo argol maɓɓe ka ndulu. Tawde taw suudu maɓɓe ndun no annda, sa memi gooto e maɓɓe, haray amin mini ñaaki, no wirte noon gooto yonay. Mi annda si ko Telimile, est-ce ko Dalaba, est-ce ko Pita. O ngelike, haray amin mini ñaaki. Sabu ɗum ɗon, ɓay Abu Talib immike, Banu Hashim fof wontiri ɓaawo maɓɓe. Ko ɗum waɗi nelaaɗo hewtaaka. Ko ɗon Allah waɗiri sabu dandugol himaya on, mo nelaaɗo heɓuno on e Qurayshiyankoɓe ɓen. Kono hedditi ɓen, machallah, ɓe naɓuno ko tiiɗi. Donc, Abu Talib, o juuno on dawru ɗon, on rôle ɗon. Abu Talib ko ben Sayyidina Ali, radiyallahu anhu. Ɓe wi, "Ashaddu man udhiba", ko ɓuri tiiɗude lettanoɓe ɓen, mina sahabati, ka sahabaɓe, alal itlaq, e dow konngol ɓurangol werlede, ma ferlisede, ma konngol ɓurangol fillede, andangol ngol, ko oɗo sahabajo wiyeteɗo Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat, oɗo sahabajo o heɓuno sattede molnade. Oɗo ɓay woni fatu, ɓay woni hijra on ari, fergu ngun ari, o feri. O tawtindiri e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Madina. O feƴƴayno, haray mo nangiri nin no yirɗon ɗo warri ɗo nin, waña kunsasi mo waɗi ka beccal ɗo, emo uggini hoore mum himo yaha. Sahabaɓe no jiɓi ko honɗum o wondi, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kan no andi, Nelaɗo maaki huyre ala e beccal makko. Ko daiman ko o ƴettu hottollo e koton, o waɗa hakkunde cabbi ɓirɗi ɗin, o udda fiyota hendu ndu naatu reedu ndun ɓuuta. Ɓe juɗayno mo. Ɗo gandi Arabu, Arabu. Ɗo nanay goy woɓɓe no lando ngal landal ɗum ka fukahiyat, ka comédie ji, kono ɓe wiya ko fi hen ɗum Allah tawiri. Yo oɗo Nelaɗo e annabajo sakkitoro ardu ka Arabu ɓe. Eɗen mari ƴiyal ko jaɓoren ɗum? La. Sina ma sha Allahu fa'ala. Allah yiɗi o waɗi ka. Kono sen dari ke jikkuji, ka comportement ji on tawi no Allah warri Arabu ɓen non. Arabujo si wonari julɗo, ko forum bani Adama. O fiddi kon, e ko Allah tagi kon ko hay Arabujo. Allah non ɓay ko hakim, ngal ɗo teddungal ardagol, ɗe ɗo mofte Islam, iwri sengo ka maɓɓe. Tawi ɗo ɓe weli hejjidude. Sinano Islam, Arabujo wondotako. Ko ɗum waɗi hiɗen toroɓe sukaɓe wonɓe yaade ka clandestine ɗo, hawra e Arabuɓe murtuɓe, majjuɓe, ɓe anda Qur'ana, anda Sunna. Sengo Algérie ɗo, Tamanrasset, Agadez, ka jarendi ɗo, ɓen tampina ɓe, ɓittina ɓe. Ɓe yaha ɓe lumboya tun, ɓe hawra e portoɓe newinkiniɓe. Yuriduna istidraja uqulihim wa taghribihim. Ta ko ɓe faala ko poɗugol haqqillaji maɓɓe ɗin, occidentalisa ɓe. Ɓe wiya kisan, "Tarakna al-Islam." Arabu moƴƴa. Menen ko ɓe portoɓe yurmete, ɓe accita Islam sabu ɗum. Ɓeɗo ɓe faamaari. Diina ka na Arabu jeyi. On gelike. Joni wi'en, Alqur'ana on ko bilisanin arabiyyin mubin. Annabajo on ko Arabujo. Kono est-ce que Allah ko Arabejo? Allah ko khaliqul Arab. Kanko woni taguɗo Arab on. Donc ka diina ko Allah jeyi ka. Ka ɗo jokkirtake fi Arabu, ka accitirtake kadi fi bonki e boneji Arabu. Na ɗo ara on tigi falji. Allah taguɗo Arabu on tagi ɓale. D'ailleurs, si ko ɗum kadi hara ko sengo hamiya on yara ka jingi jingi, ɓaleɓe gollani oɗo tawhid, gollani oɗo diina. Andu sallijo nelaɗo ara non ko Arabejo. Bilal bun Rabaha. Andu nelaɗo ko adiɓe bambude ɓawo jibinede maɓɓe ko sonnajo ɓalejo, Africain jo. Albarakatu Ummu Ayman, eh? Sallijo ara non kadi ko Africain jo. Bilal bun Rabaha. Donc ɗiɗo fof no nder ton. Haray na en sikku wonde haray enen en ala ton place ha yimɓe fuɗɗo sincugol ko wiyete africanisme joni. Wiigol, "We are blacks. We need to be blacks, not Muslims." Ɓay enen koye ɓale, koye wonu ɓale, o na en wonu julɓe. La. Islam ɗum concernant race. Landaki leñol e couleur. Islam ko dinun ilahiyun samawiyun. Min Allahi azza wa jalla. Dina asama yanko wa iwruka ka Allah taguɗo fof on. Ko ɗum waɗi, hay so tawi hadis on himo nawni ka diraya, kono mo selli ka ma'ana. "La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa." Arabujo ɓuri rarima ka Allah, sina hara o ɓure kulol Allah. So o ɓurima non kulol Allah, hara o ɓurima de. Tayyib.